Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ko wonte neediji ɓawo en nani ɓural jangugo alquran. En bolwanan neediji ɗi hani goɗɗo jangowo alquran o ne'oroɓe neediji man ɗo. Nder ɗon man en limtan nder neediji man ɗo en limtan 7 kimmiɗiniɗi nder neediji man. Kadi nder neediji ɗi hani goɗɗo jangowo alquran o hutinira ɗi gona ha mako o ne'oroɓe neediji man wakkati o jangata alquran man ɗo. Kadi hani kanko man ɗo o neediwol aranol man ni o laɓɓina anniya mako ha jangugo alquran man ɗo, wona anniya mako ɗon laaɓi ha majum, o nuforoɓe majum ha o heɓra ɗum yerdu e jawmirawo, o heɓra ɗum barjari ha jawmirawo, o nuforoɓe majum ha o janga o fama ayaje man, o hura umroje maje, o acca kaɗoje maje. Kadi wona needi ndiɗo ɗo o ndi wona ha mako kanko jangowo alquran, o nuforoɓe majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Mana man ta o janga ngam riya walla ko nandata e majum ha nufayeji. To kadi goɗɗo jangowo alquran o nuforoɓe majum barjari jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Nder neediji man kanko jangowo alquran man ɗo o janga alquran man ɗo be ɓernde yalɗirnde. Mana man ɗo ta wona o ɗon janga alquran amma hakkilo mako ɗon ha fiji goɗɗi. Qur'an kam o ɗon janga ɗum ha ɗemgal mako non, amma hakkilo mako wala ha deidei ko o jangata man ɗo. En mbino tadabbur nder hajeji mapinde taskitago deidei ko jangete man ɗo nder hajeji ko jangugo alquran marata haje ha muɗum. Kadi kanko man ɗo ngam man ɗo to ɗon janga alquran man ɗo o yalɗinira hakkilo mako, mana man o wona o ɗon de'i ta o sukloro be ko luuti deidei ayaje ɗe kanko man ɗo o jangata ɗum. To kadi ɗo man bo ɗum neediwol kimmiɗinigol ha neediji jangugo alquran, kanjum wonte tadabbur, taskitago, wadgo hakkilo muɗum ha alquran man, taskito manaji mare. Non nder neediji ɗi hani jangowo alquran ne oro ɗum, kanko man ɗo hani o janga alquran man ɗo dow senuye. Wakkati o jangata alquran ɗo kanko man ɗo o wona o ɗon seni, ngam kadi sena ɗum boliɗe jawmirawo o jangata. Kadi nder teddingo wolde jawmirawo man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o laato o ɗon seni. O hanai kadi nder neediji man o wona o ɗon seni man ɗo. Kadi nder ɗon man ɗo ɗum sappinan en hanai ɓi adamajo o janga alquran kanko man ɗo o ɗon mari janaba. To ni o ɗon mari janaba hanai dow mako kanko man ɗo o janga alquran, bal wala no o jangira alquran wajibi dow mako kadi o nangto ha jangugo alquran. To ni o laatake kanko man ɗo o ɗon mari janaba, sina to o yiwake walla bo kanko man ɗo to o tamake, to nokkure man lattake ndiyam saɗanimo, o heɓata ndiyam walla o nyawɗo o wawta hutinirgo ndiyam. Kadi ɗo man bo si o tamo o laato kadi dow yake ceniɗo deidei mo yake senuye mo jawmirawo duganimo ha muɗum. Kadi imma o wona to o jamo ndiyam ɗon yalɗiri kanko man ɗo yiwo ha janaba mako, walla to ɗon ha yake larura ban mbiɗen ban nyaw, walla bo ndiyam man ɗam salorimo o ɗam wala sam. Ɗo man bo si o laato kanko man bo o laato ha yake ɗo man bo kadi o tamo nden o fuɗɗa jangugo alquran man. To kadi ni man ɗo ɗum sappinan en nder neediji man ɗo kala ɓi adamajo nde o jangata alquran fu woni dow mako kadi kanko man ɗo o nanga o wona dow senuye. Nder neediji man ɗo kanko man ɗo ta o janga alquran man ɗo ha nokkuje coɓɗe, ta o janga alquran ha nokkuje coɓɗe ban ɓawo suudu walla ko nandi e muɗum. Kadi hanai nokkuje coɓɗe banɗeɗo goɗɗo o ɗon jogi wolde jawmirawo o janga wolde jawmirawo man ha pellel man. Non hanai goɗɗo o janga alquran ha nokkure nde yimɓe ɗon kawti ha muɗum, ɓe ɗon gaɗa hoolore ha pellel man, kanko bo ɓe ɗon gaɗa hoolore maɓɓe, kanko bo wi'a o
o jangan qur'anu mako ha les mabbe kadi do man bo dum hunde nde hanayi gam qur'anu kam haaje mare an jangowo ma keɗito e marata dabbur taskitoɗa manaji mare gonduɗo be maɗa bo kañum bo to jangayi bo o wona oɗon heɗiti ko jangata ɗo oɗon heɗiti oɗon waɗi hakkilo mako dow majum kadi laato kanko man bo o ban an aɗon janga aɗon mari tadabbur ɗo kanko bo oɗon heɗiti man ɗo kadi o hebran be majum mbar jari amma ni to a tawi ha pellel gonɗa ɗo an man ɗo a jangan alqur'an wondaɓe man ɗo kamɓe bo ɓe ɗon gewta ɓe ɗon gaɗa haraka ɓe keɗitittako kadi ɗo man ɗo hanayi janga alqur'an dow yake ban o an aɗon janga alqur'an ha ɗo ɓe bo ɗon olka ha deydey pellel man ɗo kadi hanayi imma jotta kam kamɓe man ɗo ɓe keɗito deydey jangde maɗa ɗo walla an man ɗo ɗaɓɓita dabare wonde kadi e teddina wolde Allah ɗaɓɓita pellel ma gongel perewgel janga kadi an man ɗo marata dabbur ha jangirde maɗa man ɗo to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hanayi qur'an jange ha pellel gel hoolore wonata ha muɗum ɓeɗo man ɗo keɗitittako qur'an man ha nokkure man. Non nder nediji ko hani ɓi adamajo ne orobe muɗum wakkati o jangata alqur'an man ɗo kanko man ɗo to o wari ha o fuɗɗa jangugo alqur'an man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo ha aran jangirde mako man ɗo to ni ha o fuɗɗa man ɗo woni dow mako kanko man ɗo o uzo nden kadi gam jawmirawo ɓangi ɗo wi'ata fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaytanir rajim kadi an man an jangowo alqur'an to a jangi alqur'an moltora jawmirawo ha shaytanuyel to kadi ɗo man ɗo nder nediji ha fuɗɗam kala goɗɗo nde o fuɗɗata jangugo alqur'an fu hani dow mako kanko man ɗo o moltoro jawmirawo ha shaytanuyel kadi gam shaytan man ngel sotta ha babal man ngel accamo kanko man ɗo o ferwa o janga wolde jawmiko non hani kanko man ɗo jangowo alqur'an man ɗo o bismo toni o laatake ko o jangata man ɗo ɗum aran surawol masalan o fuɗɗan jangugo jotta o uzo to ha aran surawol o woni ma o tokkina bismawol dow ɗon jotta kam ɗum caka cak na aran surawol o jangata bo ɗo bo to o uzake o jokka kadi ha aya ka o janganno to ɗum aran surawol bo to o uzake o bismo o jokka dow surawol ngol o jangata ɗum to kadi ɗo man ɗo ɗum woni nder nediji ɗi hani ɓi adamajo o ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an man ɗo nder nediji kanɗiɗi ɓi adamajo ne'orobe muɗum ha jangugo alqur'an kanko man ɗo hani o wo'ina sautu mako hani wakkati o jangata man ɗo o janga o wo'ina sautu mako ha jangugo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon nder ko jawmirawo yiɗi ɗum ɗon nder ko yerdinta jawmirawo subhanahu wa ta'ala non nder nediji ɗi hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum kanko man ɗo o waɗa tartil an yurattil alqur'ana tartilan kadi o jangira alqur'an man ɗo be de'ende be wurtingo karfeje man be soyde yawugo ha jangugo man non laati sifa ɓurdan ka hango kanko man ɗo o jangira alqur'an man ɗo be de'ende be soyde yawugo be wurtingo bo karfeje alqur'an man ɗo kadi ɗo man ɗo kanjum man bo ɗum woni nder nediwol gol hani jangowo alqur'an ne'orobe muɗum non nder nediji nediwol jetataɓol man ɗo kanjum wonte ɓi adamajo kanko man ɗo to oɗon janga alqur'an o wari ha nokkuyel ngel sujudere woni ha muɗum woni dow mako kanko man ɗo o sujida to oɗon mari nagardam to aslima en mbino goɗɗo to o jangan alqur'an o wona kanko man ɗo dow senuye to kadi ɗo man ɗo toni oɗon janga alqur'an o wari ha aya ka sujidere woni ha muɗum kanko man ɗo ni toni o waɗi nediwol aranol mbiɗen oɗon janga kanko man ɗo oɗon dow senuye man ɗo o sujida ha nokkuyel man ɗo to o sujidi man ɗo wiya subhana rabbiyal ala nden kadi o do'o ha pellel man nden kanko man ɗo o ɓamto ha sujidere mako man ɗo o habbirta non bo o silminta o ɓamto ha ɓamni kam to o sujidi sujidere man ɗo kanko man ɗo wakkati o sujiditta kam o habbiran o wiyan allahu akbar amma wakkati o ɓamtoto o habbirta non to o ɓamtake bo o silminta kadi ɗo man ɗo ni sifa sujidere man ɗo nde way to o laatake allahumma sil to o laatake kanko man ɗo o ɗon nder julde wakkati o sujida man ɗo o ɗon nder julde
o jangi aya ka sujidere woni ha muɗum kadi kanko man ɗo to o wari ɓamtago nder julde o sujiti kam ha ɗon man ɗo o habbiran, amma to ha tana julde kam o habbirta o ɓamto tan. to kadi ɗo wonte nediji 7 ɗi hani goɗɗo jangowo alqur'an kanko man ɗo o ne'orobe maji. hani goɗɗo jangowo alqur'an o ne'orobe nediji deydey ɗi limtuɗen 7 ɗo hani o ne'orobe maji. haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi